Babu 134, ka Riyadu Salihin, no yewten istihbabu yiɗegol, i'adatu salami, ruttugol salminango, ala man takarrara, e dow on filli fillinniɗo. Liqa'ahu, fottugol e mum. Ala man takarrara liqa'ahu, e dow on mo filli fillinɗa fottugol e mum. Yiɗegol, ya hiwro mo tuma kala fottuɗon, ay goɗɗo on fotti e ñallal ngal, laabiji, laabiji buy. Yiɗegol, filli fillinagol ngol. Ala qarbin, e dow ka ɓatti, bi maana hara on fottu ka ɓatti. Ko nane ni fottuɗa ɗa, hiwriɗa mo, on fottiti joni kadi ka ɓadi, yiɗegol hiwritagol mo kadi. Ɗon joni wona wajibi, par ce que ko nane ni seedu ɗon. Bi an dakhala, nde o natata tun, summa kharaja, refti o yalta, fil haali, on alhaal ɗon e ɗon. Aw haala ma ɓiso baynahuma, hakkunde maɓɓe, shajaratul, leggal, wa nahwa, ko nantata e mum, tun ɓe yi'indira kadi. Hiwrondirgol noon e ɗin mum fe manji ɗon. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, fi hadisil musii salatahu, hiɓe yewta en fi e nder hadise o bonnunoɗo julde mum. Annahu, no kanko, jaa, o ari, fa salla, o juuli, summa jaa, refti o ari, ila nabi, ka nabajo sallallahu alaihi wasallam, fa sallama alayhi, o hiwri Nelaaɗo, fa radda alayhi salam, Nelaaɗo kadi hiwritimo. Fa qala, maake he, irji fa salli, yiltitu juulana, julde ma nden kellaali, fa innaka lam tusalli, a juulaali goy. O yehi o juuli, fa raja, o rutti, fa salla, o juuli, summa jaa, refti o arti kadi, fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam. O hiwriti Nelaaɗo kadi. Nelaaɗo hiwriti, ɓe maaki yo yiltu o juula, o yilti o juuli, o hiwriti, Nelaaɗo hiwriti. Hatta fa'ala dhalika thalatha marrat. Haa ɓe gerdini ko yaata laabi tati. Muttafaqun alayh. Wa anhu, ƴettama Aba Hurayrata, an Rasulillahi, ko ƴetta Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, o maaki, idha laqiya ahadukum, so goɗɗo e moɗon fotti, akhahu, e musiɗɗo makko. Ko fanda musiɗɗo ko julɗo e julɗo. Na ɓe iwɓe reedu woto. Fal yusallim alayhi, o hiwro mo de. Fa in halat baynahuma, si goɗɗum ɓisike hakkunde maɓɓe, shajaratun, leggal, aw jidarun, ma ɗum miiru. Ɓe yi'indiri kadi, aw hajarun, ma hayre. Summa laqiya, refti o fottiti e makko kadi, fal yusallim alayhi. Yo hiwro mo kadi. Rawahu Abu Dawud, ko Imam Abi Dawud en ko filli hadis on. Wallahu a'la wa a'lam.